1-0 pour Soninkara. Numéro 11 o kañum makki but o. Voilà. Attention, Dingalaw. Voilà, Zikro. Donc, qui donne le numéro, attention, la récupération de Dungalaw. Donc, s'il vous plaît, mbaɗe partager lien o. Donc, Dungalaw, nane ha, attention. Attention. Donc, Abou, à deuxième mi-temps, mi ƴeewa régler problème o quoi. À deuxième mi-temps, mi ƴeewa régler ɗum. Parce que mi waɗde Après mi-temps, mi faɗa appel, mais après Minen ko deuxième mi-temps, mi ƴetta o appel o. Voilà, joueur Dungalaw nane à terre. 1-0 pour Soninkara, numéro 11 o marki. Donc, marki coup de tête. 1-0 pour Soninkara. Ala ko tarfus. Tarfus alas. Voilà. Ha joni match o nana continue. Dungalaw nana jogui ballon. Bandiraɓe, ma jaafoɗon de, ma jaafoɗon, température téléphone o wonata wulde. Température téléphone o wone wulde. Ma jaafa noon ko température téléphone o woni wulde, donc téléphone o ñifata. C'est affaire on wulde. Donc, ha joni ko 1-0 pour Soninkara. Voilà. Dungalaw. Donc, joueur Soninkara à terre. Vélingara. Ha joni gonen ko premier mi-temps. Donc 5 minutes de temps additionnel. Donc bientôt premier mi-temps o gasa inchallah. Voilà. Attention. Attention, le numéro 11, c'était le buteur. Attention. Pam, pam. Oh. Leli. Oh. Deuxième but de Soninkara. Voilà, quel but. Quel but de Soninkara. Wow, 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 wow. Ƴeewe Soninkara gardien. Voilà. Quel but de Soninkara. Deuxième but de Soninkara. On dit au bien. En tout cas, ha joni so a gasde koye temps additionnel gonɗen premier mi-temps. Eyi. Voilà. Ha joni Doumgalaw tan jogui ballon, donc on perdi. Doumgalaw encore. Attention, attention, troisième but, attention, attention. L'arbitre qui signe le coup franc aujourd'hui. Voilà. L'arbitre qui siffle coup franc pour Soninkara. Donc, ce qui veut, attention, coup franc ko bien placé. Coup franc bien placé. À n'importe quel moment, donc, troisième but ne wawi nadde. E Adama, Adama Kamane. Voilà. Joueur ha joni omo woni à terre. deuxième mi-temps, inchallah, comme ça, mbawi régler problème o. Allo, boy. Allo? Boy, wallam ɗon e ɗum ɗo, boy.